en puɗɗorima inde geno joom yurmede huftidinde windere tawi kadi ko joom yurmede hewnde heranide julɓe to lakara yo nanno en hen hande ko hoore biir nogase tati lewru yarkuma woni sappo ɓuru hitande 2021 en garti e yewtere men wiyetende ɓe njahii ɓe ngartaani ɓennore ɗo e haalirde Agnam ɓamti pulagu Agnam yereyaɓe kala hoore biir so jamdi nogase ɗiɗi biir yoni woni 22 heures weeyo ngo ganduɗa ko Europe ko nden ganduɗa ndeɗo yewtere fuɗɗoto ene to karallagal toon to gendi Sénégal Abbas mala Labbas mo nden dori kaƴel to ɓe rega jenga yeyno toon to walo fendo kaminata Siré basumel bandu boolo mo seeno paalila Agnam yereyaɓe toon to leydi Italie Abdoul Wahabou Kane toon to dawlaji denduɗi Aissata Diallo debbo gendi fuɗɗi bela haalirde Agnam ene huufi haalirde nde giɗo moɗon gorko mo dulumaji dembe funeɓe Sare Hamme en nammadi jugele falo salli towde tomborde ngabbirguel jumoɓe teglirguel sippoɓe wawnere joldugel buuli mbula joli yari jeengi yarani jeengi jengde ngormali en calmini dulumaji e kuɓal sikala mbiyen ko lamtoro sal Abdoul Toksel Abdoul Hamidou Malik Sada Ama Djibril Hammat walla Abdoul Maymouna Saydou Mamadou Koumba Sambo bandiraɓe tedduɓe ɓe haalirde Agnam ɓamti pulagu Agnam yereyaɓe ha toon to Tokosel radio jam hiire mon en jetti jomiraɗo joom baɗo e bawɗe baɗowo ko wela waɗa laato dokkuɗo en fartange kadi artude hande e ndeɗo yewtere nde ganduɗa ko yewtere wiyetende ɓe njahii ɓe ngartani yewtere lomtanide en ɗam Allah diɗam dende tawi kadi ko yewtere ƴogade e deftere nde ganduɗa deftere musidɗo ne wiye Mamadou Salif Mbayi e jeeya toon to Nere en calminimo to woni eno woniri sikala en calmini ha toon to fondu jeere nanago gueɗo meɗen Mamadou Dia gueɗo gendi Pular en mbimo kadi yo gueno fewnu moƴƴina dewgal ngal en duwima dewle fo baɗanoɗe barke gila e annabaɓe ha subaka hande o yo ngal makko ngal watte hen wayano ɗen dewle mbanoni yo gueno newnu muñal gondigu taw kadi gondigu moƴƴu en duwima kadi en beltima yo jogoro jaam en calmini gueɗo meɗen Yaya Alassane Dia mo Tiryimme en mbimo jaam Allah hiire makko ko noon toon to dental meɗen yiɗɓe koye mumen yiɗɓe lamtoro en calmini toon mawni men guiɗo men hono Sira Sall walla mbiyen Sira Tokosel toon to dental meɗen yiɗɓe lamtoro Sall Abdoul Toksel en mbimo jaam Allah hiire makko ha toon to ndulumaji dembe en mbimo kadi ketki malaki ha toon to ndulumaji dembe en calmini galle o e kuuɓal ha joni en calminat yiɗɓe meɗen toon to dental meɗen dental yiɗɓe lamtoro Sall Abdoul Toksel en calmini musidɓe meɗen
ɓe ganduɗa ko hatɓe dental meɗen yewde jamma ñalawma ene mbaɗa hen golle payidinɗe sanne. En calmini toon gorko mo wuddure lewe njayɓe ko lamin buli o wiyete. kono en calminat si Oumar ha toon to Somana. en calminat kadi dendi meɗen Ifra Yeroso ha toon to Kaƴel Jakaria. ko noonne kadi gueɗe meɗen Oumar Ly ha toon to Guédé village. en calmini Guédé Santhie Kuuɓal ha toon to Kippo e Kolagne birgal Lesmayo. en mbiɓe jaam Allah hiire mabɓe. wadde mbiyen tan en calmini dendagal bandiraɓe meɗen hettotoɓe ene ngalo saga ha toon to Buudama. calmini toon dendi meɗen ceerno Issa wiyama jaam Allah hiirema, so tawi so o ittama ko heddi ko fof ne barkini. kono kadi en calmini dendagal tan bandiraɓe hettotoɓe en nde tawno so tawi en mbiyen limtide hettotoɓe ene ngaɗo saga ko ɗo kireten. sen mbi kadi eɗen limtide ganduɗa hoore maɗa weltortoɓe jewte meɗen ko ɗo tigui woni ɗo kireten. kono tan ɗum fo yewade noon en mbi tan hettotoɓe en toɓe goni no ɓe goniri, ɓe ganduɗen hen ɓe ganda hen foof en mbiɓe ketki malaki. ɗum noon bandiraɓe en garat fuddade yewtere meɗen nde ganduɗa ko yewtere wiyetende ɓe njahii ɓe ngartaani. lomtani nden yewtere meɗen ɗam Allah adi ɗam dende nde ganduɗa hewɓe ene beltortono e muɗum ha nden deftere gasi garden deftere wonde nde ganduɗa titode mum ko ɓe njahii ɓe ngartaani. mbiɗen taw ko deftere musidɗo meɗen Mamadou Salif Mbaye. en garino hen ha ɗo ɓe kalata eɓe kaala haala lawol ngol ɗon ɗo leydi ganduɗa nde ɓe gari haɓe paandi leydi Cameroun, leydi Nigéria. e nder leydi Nigéria eɓe kaala haala lawol ngol. goto foof ene woytoro banggue ɓe goni e habrodirde. goto e mabɓe foof goram ene haala holno ngol ɗo lawol yaari, noɓe gardi ha Allah dandiɓe e bone ngol ɗo lawol e halkare. ɓe kabri kadi noɓe mbaddi kadi e mawniɓe galo wonnoɓe ɗon ɓe kadi kañumenne ene keeɗi tan ene keeɗiɓe koɓe kalata ko, wonno ko ɗon ɓe ndewi kamɓene. ɓen keeɗiɓe tan haɓe dowi koɓe kalanno ko. won hen mbi ko gonga noon on tampi sanne, on tampi koy, kono minenne somin pelliti haalande on nomin gardi e ndiɗo leydi on dañƴat koy, dañƴat. so min pelliti tan haalde nomin jettori ɗo, onon kam on dañƴat ko moɗon ko. hen goto heɓɓiti wi min mi woni e lawol ngol fodde hitande, tuggi yoola to leydi Nigéria ha yetti Yawunde lamorgo Cameroun. min gari yoola ko nder jamma, joom werlawo jam fimi jofani min ɗon, cuurel ene woni ɗon. o wi min yomin pofto ɗon. nde min puɗɗi ɗanade tan fodde seeɗa, fodde waktu tan dadiɓe Nigéria naɓe gari ine laawi pindiniri min pette. ɓe gari tan ɓe tawi emin ɗani tan ɓe pindiniri min pette. ɓe nawi min ha nder ladde, ɓe mofti min, ɓe kepti kalisaji amen. so wona ɓurnoɗo hen suuɗade, caggal ɗum ɓe gartiri min ɓurɗo e amen heddorede noon ko ujunnaje 4 tan jogi. yoola ndeke yooli sagataɓe hewɓe. yoola yooli sagataɓe hewɓe nde yeehi ha weeti, min jokki lawol fewde kanu to leydi Nigéria. min jetti kadi min nanga ko ɗon won e amen kadi puɗɗi yeytude comci mumen. kono ala ko nafata, sabu ko jeytata ko ala no wayi.
ala no foti mataw ko itti felore tan mbatta eyi min jokki kadi min jehi ha nder jamma joom werla o felliti hankadin kadi werlade min o wi min ko ɗo kaɗanmi ko heddi ko koyɗe min jokkitirta ɗum o wi min ko ɗo no haadata kanko ko heddi ko minen min jokkitira ɗum koyɗe o heɓiti noon o wi min hoto min paayi sabu ko heddi ko woɗɗani omo heppa komin telloto tawi ganduɗa urtima addoyde woɗɓe kanko oɗo joom werla komin sagataɓe capanɗe joyo ɓaade ala no waɗete min telli min jaari koyɗe gila juulal futuro ha juulal subaka ndaari yonde min jogii miijo yomin pofto ha gite laaɓa min jokka laawol amen ndeke min ɗanima ala ko findini min so wona nguli naange e nande teppe neɗɗo ina ara ina faye amen ko ɗum addani min finde ɗo min lelinoɗo min ƴeewi min keptini ko pullo tigi woni ɗo sabu ko mbaadi pullo o jogi kono min donki nanodirde e makko o jeeya koye fulɓe Cameroun en ɓe mama en min tawi ko ɓuri heewde e yaadiɓe amen koko jamfi min ina ɓenni e jammago he ɓen ko anduɓe laawol ngol mama o wi min yomin ngar yaada e amen to dadiɓe laamu woni ganduɗa hoore maɗa o soynini min ɗon gurel gotel kanko oɗo mama Cameroun min keptini beeweyal ngal leydi Nigeria ɓe mbiya beeweyal ɓe mbiya araray woni darapo woni ko wiyete darapo woni hen mbiya ɗum beeweyal ɓe mbiya ɗum araray ko ɓuri hen hewde ko araray mbiyata darapo min mbi ɓaade min ngari haa ɗo yo ɗaccu min tan min tacca mayil ina wonno yesa min ɗo fewde Cameroun hayso tawi min dokkan mo hunde ko ni o jaɓiri miijo amen ngo mi andano basal Afrique yettima haa to neɗɗo ina yeeya bandum haa tengti noon e pullo hono mum kono ndeke ala ko min puɗɗi yiide taw hay hunde min puɗɗaki yiide ngollo laawol kala to ngarɗa maire langeji ɗi ɓe ko ɓuri hen heewde ko fulɓe hono ma ko sukaɓe men e jaati nguuri ɗon nguuri e doole heddiɓe ɓe kolla ɗumen yeeso so ɓen kolliɓe caggal ɓe ndendina ɗumen e dadiɓe min taccide mama o faari min gurel maɓɓe to galle lamɗo to o wi lamɗo o wi holko addi on e leydi amen he holko addi on ɗo beele oɗon jogii yamirore so on ngala yo goto e mon kala yobam ujunnaji 2 min namdimo beele so tawi min joɓi mawo waɗan min ɗereji kollitoji wonde min joɓi ɓe mbi min ɗo hay bindowo goto min ngala ɗo henna so on joɓi so on joɓani kala son jaɓi son calima kala ko min mbi ko ni tan ko ɗum tan latto soɗon jiɗi soɗon gañi soɗon jiɗi soɗon gañi ko ɗum latto goto e amen noon ɓurɗo mawnude o wi hoto jaɓen hay dara en joɓata so tawi ɓe mbaɗanani en kayit mo namde ɗen ɗo lamɗo o wi caliɗo e mon fof noon min nannat ɗum gela cuurel min lebta ɗum toon mawɗo amen o hebbiti wimo so oɗon lebta noon gadoroɗe kam ɗum de holnaki soɗon lebta gadoroɗe kam holnaki de jambaraga suuleyi makko jogori ƴogde hendu en calmini
Amadou Adama Diaga mo joom kabaruji ɗi ganduɗa labdi cer neɗɗo keler toon to gendi maali gorko mo Diagu Dialo Sare Mango en calminimo ha toon to leydi Côte d'Ivoire calminimo en mbimo no heewi wiide ni bonjour en mbimo bonjour wadde kankone Adama salminama Amadou Adama Diaga salminama ha toon to leydi Côte d'Ivoire jokken ɓe nannimo e cuurel ngel tan ɓe puufe makko butel gaz ina wonno nder cuurel to ɗon tan o haaci wulago mawngo o weeɗi ɓe ujunnaje ɗiɗi hay minen min tini par keki butel ngel yettima min ga hono hojom min ñembi mawɗo amen koy lamɗo wi jeyte min comci mon njoɓon min goppa on ko ñaagude wondude yamirore ko ɗon jiyata neɗɗo wutte jarowo ujunnaji 10 sabu ganumma ina yeyte temedde ɗiɗi mboɗo jogino feggere kanŋe jeytumi ɗum ko buuɗi nogas hawre nulaɗo tatabo dadiɓe o ari mo woni fof ina sumbana min ina sajo ina heño hade goɗɗo o adade ɗumen amen skey ene heño hade goɗɗo o fewnitade ado ɗum e amen ko ni lamɗo o woppiri min ɓiloyi kadi e juuɗe dadiɓe ɓeya yo Allah hollit eyyi mawɗo dadiɓe o wi ko onon goni arɓe gila hanki oɗon cali yettade min ɗo e goto e wondiɓe amen wimo komin jagganoɓe ɓete ko min jogino fof ɓe kepti dadiɗo o wimo ɗum wona haajam min ɗum ko haaji mon o yamiri gondiɗo makko o yo nannu min ɗon e cuurel gotel ne wonno ɗon goto e amen tan ina wawno hewde gel ɗo cuurel kono noon minen fof min ɓittodiroya toon min nanna e ngel ɗo cuurel min gudda toon nde yehi ha ɓooyi mawna reedu natti kan kadi ne ɗaminade amen kadi ina jorti min daɗoyta to wuro wiyetengo Gasiga to Cameroun o yamiri yomin jah ɓe mbi yomin ndew ngol ɗo henna lawol mamin tawoy toon wuro nana yeeso to ko ɗon min jerti noon min miitti wuro ngo fotata wonde ko wuro wiyetengo Gasiga ngo pittali sukaɓe meɗen hewɓe Gasiga ɗo e nder wuro ngo eɓe jogui ɗon dumbirdu woturu kala moɓe gudduno ɗon mayata ko ɗon mayata e ngel ɗon ganduɗa hoore maɗa nduɗon dumbirdu kala moɓe gudduno ɗon koye gaƴƴelle mayata ɗon ɗo Gasiga ɗo koni woni koni min tarori wuro ngo min jantoyi garwa koye Cameroun ha joni min goni hakkude gure ɗe ɗiɗi Gasiga e garwa ko 17 kilométre goɗɗeki woni jolɗe 18 ko ɗon namdimi beele garɗo garwa ina arwa goram en ciftoriɗo mawniraɗo goto wiye kotowo njahii kabbel nana yurmede geno yo wona yaaɓe ɓe gartata en meeɗi nande omo haala en ciftoriɗo e kaɗo haala beele garɗo garwane arwa e kitali jawtuɗe waɗi duuɓon seeɗa en meeɗi nande mo wiya garwa arwani Yawunde yawani wadorto taw kam ko Mali malaka garwa arwani Yawunde yawani o fawa hen ona ko aɗa ono tan o wiya déjà a diidani 3 a turvani 4 a kartani haydara 5 a sengani 6 ɓe cisruma 7 ɓe pima ha boneyanay ma goram ade jurmede gene yo won makko kanko e ma julɓe
bandiraɓe musidɓe tedduɓe, en calmini dendagal bandiraɓe hettotoɓe en calmini gorko mo gelloji birom Demba Dob woni Hamidou Ndiaye mo ganduɗa ko joom taroji juɓɓudi degiɗi. En calmini mo no fewi ha toon to gelloji birom woni Horkoƴere. En calminimo, en calmini kadi bandiraɓe heɗotoɓe en ha toon to Magama e Litama. En calmini dendagal bandiraɓe kuɓal. En calmini to Duguba Sare Nayere ko noon de non wuro ngo wiyetenoɗe adan. En calmini ɓe jurimaɓe wadde jokken ha joni e nder ɗo deftere ɓe njahii ɓe ngartaani. Goram o wi beele garɗo garwa ene arawa. O wi beele garɗo garwa ene arawa. Min jetti kadi min nanga. Ɓe mbi yo wod komin gaddi so emin jiɗi ɓennude. Ɓe battindi tan ko uddude min, sabu min mbiɓe ko min ngala hay huude, hay dar min keddoraka. Caggal ɗum melange o kadi merlange goto ari yaltinde min, ndeke kala ganduɗa hoore maɗa waɗete kala ko waɗete ko kamɓe fof ganduɗa ndendi mbaddi haɓɓere wotere. Kamɓe lamɓe ɓe dadiɓe ɓe e merlangeji ɗi fof kamɓe ganduɗa hoore maɗa mbaddi haɓɓere wotere ko waɗe hen ko. Eyi, caggal ɗum merlange goto wari noon, ndeke ko kamɓe gondi mbiɗen, kamɓe ko waɗe hen ko fof kamɓe mbaddata, ko kamɓe ndendi mbaddi jungo e faandu. woni yimɓe leydi ndi, dadiɓe ɓe e merlangeji ɗi fof kamɓe fof mbaddi jungo e faandu. Ko ɗon ciftormi noon ko ginal e keynum gawdata, Pular wiyata ngol ɗon kongol. Nde min jalti o wi beele oɗon wone moɗon keddoriɗo kalis, so tawi woni amen keddoriɗo kalis kanko men langue o mo lamdo, o ƴeewa ɓenninde ɗum. ɓennude kay wonti koyɗol muuma, wonti hankadi ni ɗo amen no koyɗol ni. ɓaade ɓe jirodiri kala komin jogino, kala komin mbawno jogade ɓe jirodiri. Ko ɗon o waddi min kadi e mama en ina liggina min. Hoto Allah holle noon liggeyo o. Min jeyata ko gosi e ataye, so heewi ko dañƴa ko 200 e nder dawal balɗe 3. So heewi ko dañƴa ko 200 dañata e nder dawal balɗe 3 goram. Eyi, min tawi ɗon sukaɓe ummiɓe to diwanuji men ina tooɓi, ala moɓe poti, ala ina tooɓi, ala ɓe poti ni wiyede ko luttuɓe kamɓe sukaɓe ɓe, sabu koɓe resɓe eɓe jogii galleji maɓɓe ɗoɓe goni ɗo e sukaɓe ha heewi. Goto e maɓɓe fof noon mo jewtidɗa goram wiyatma ko ina yiɗi hodde kono wawa, sabu kaɓɓal koko haɓɓaɗo wondi o wawa hodde. On namdaki noon ɗomin ñamata walla komin ñamata. Ndeke to tawi suka holli ƴeeƴe galle baba muɗum, ko fodde mum koy. Suka so holli ƴeeƴe galle baba mum ko fodde mum. Muñan ɗum tan, muñan kanko ɓiɗɗo haw rewa lawol ngol ɗo, haw rewa garwa. ñande min kaari fof ko ñiiri laalo walla ñiiri puuddi min ñaami, kono ndaw joodol noon min goni ɗon lebbi e kaaɗo gonka. A ala comci saka nguppa lomtina hen nako joginoɗa ko. min keddoranomi ko tuuba ngoota e wuteyel gotel, bamɗi comci batti ganduɗa ɓalli amen ko boli e laabi dawi e kirdi. ɗiɗo bamɗi
so jamma ari kadi ko ɓowɗi e daŋoje goɗɗe kirtata e amen so a yiɗi e puƴe so a yiɗi e ɗaali gonɗe e ɓalli amen a nawrat laamuru jomiraɗo a nawrat laamuru jomiraɗo waaji o ronki goram jokkidde hewti woyi kanko musidɗo kalannoɗo heddi wonnoɓe ɗon ɓe ina mbaajomo o jokki o wi tato e amen pelliti yaarude koyɗe hakkunde ɗon e yawunde kono yawunde noon yettade ɗum yawani de o hedde temedde 7 kilométre goɗɗeki so ɓurani ɗon ni min pellinmi ko heddade ɗon e dow ɗaminare moƴƴere Allah gandodirmi noon e yimɓe heewɓe ha tengteɓi jatigi am debbo gilli fenade joli hakkunde amen ko ni woni dey bandiraɓe dañirmi jam hay sinno ko seeɗa nde ɗiɗo gilli fenade joli hakkunde amen mbattumi wottinede e ñamde ko yimɓe ɓe ñamata ko mbattumi kadi wakkade yeeyoyde gosi kono holto jolnumi koyngalam koyɗam ɗe holto jolnubi ɗe ko Allah andi kono min kam mboɗo andi mami foof hay sinno ko seeɗa mami hiise mi yantine e yimɓe hay soko seeɗa ko ɓuri hawdemi e mabɓe fof ko wondeɓe julɓe nde beele wona ko nelaɗo mo jam e kese gonino muɗum o wino limanagal neɗɗo woni gonɗingol neɗɗo geno gooto e moɗon timmata so wona nde o yiɗani julɗo bandiko hono ko yiɗani hoore makko ko noon nelaɗo mo jam e kese goni e mum o wino ete sukaɓe mabɓe debbo hen e gorko hen so wona denɗo ɓurana ko ɓarɗo deftere Allah nde eyyi ko ɓarɗo deftere Allah nde ndeke jangude e famde e rewde ko faami ko ene woɗɗodiri wona gotum eyyi ko gueɗe certuɗe gotel hen fof yahara ko haaju muɗum eyyi gotel hen fof ko haaju muɗum yahata ko gueɗe certuɗe eyyi gotel hen fof yahata ko haaju mum gonmi ɗon seeɗa hawre mama goto wi ene yiɗi ligganede o jogui ko guese min jaadi e makko lulde to guese makko to min goni toon hamin coñi o jamfi min kadi o rokki min 600 min jaggi kalis o sabu ala to min gullitoyi mette keewi e ɓerɗe amen goram joote e najoje fof gardi yanti hen nanmi sankare mawnam aduna o faaɗirimi nimsinmi ko addunomi sabu to leydi am hay so tawi mi liggaki a ñamat hay sa liggaki a ñamat mbattumi namditade hooram mbele mami dat e kaɗo gonka oɗo bone dogɗumi mbele mami dat hen luttude sabu gila nde garmi mbindumi mawnam noddumi o jaaboto kam tan ko yomi fat ɗum tan woni ko jaabotomi mi wiyamo tan komi toobɗo koɗo jaabowol makko tan ko yomi fat ha yesso seeɗa fadde ha holnden ha mande mbele wona ko kanko winomi so tawi mi yettima ɗo ma wot ko neldimi nde ɓernde wiyami yomi jabtan ko jaatigueɓe am ɓe noddatami ko yomi jab ɗum tan ko ɓe noddatami dow mum ko yomi jab ɗum tan
ɓernde heddino de kadi wiya ala tinnu ɓernde maɗa tan caggal muñal fof ko yettere geno rewata hen ñalawma gooto mboɗo ɗoftuno sehilam gooto noto yaade bamum ina woni faraysa ko ñande hen jejjinmi caɗele am gontumi e baajotoɗo e tinnitowo ɓernde oɗo suka bandiraɓe tedduɓe ɗo haalata wonti baajotoɗo e tinnitowo ɓernde oɗo suka enenne mataw ko ɗon tan tinneten ɓerde meɗen nde dartinen ndeɗo yewtere ha ñande wonde so jeyɗo o ñaawi so tawi hoddire hawre hojomaji jomiraɗo o luɓiri en balɗe ma en garti ɗo jokkidde ndeɗo deftere jokkude ndeɗo yewtere ha ganduɗa hoore maɗa to gasnoɗen deftere nde foof ɗum noon heeɗiyankoɓe haalirde Agnam ɓamde pulago Agnam yeroyaɓe e on jarama e kettugol Abbas malla Abbas toon to karallagal Aminata Siré Basumel Bandu Boolo Aissata Diallo Debbo Gendi Abdoul Wahabou Kane tawide ga bangue ko guiɗo moɗon lamtor sala Abdou Toksil ndulmaji denɓe funeɓe bandiraɓe musidɓe tedduɓe en dokkodiri yaade ha ñande wonde kadi so tawi jeyɗo o ñaawi yo jaam wal hakkude wutte wuttulo so tawi wonko o ñi hen tan pamon wona ɗum wonno sagoji meɗen gam longere mawde so wari jomum wona ɗum de wonno fandare muɗum ala ɗum noon yo jaam wal hakkude wutte e wuttulo jarama